Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof oɗon brosa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare kadi huccidde e moon e oɗo subaka ɗum noon arde tan ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ene jeeya hanki Barthélémy Dias huccittuno e ɓe ganduɗa kamɓe goni ñawoɓe ɗum noon kanko journoji ɗi walla mbiyen jayndel ɗi oɗo subaka ne wawi wiyede ko ɓuuri hen hewde ko kanko dawri ha tente gardiɗo leydi ndi e gouvernement kesso mo ganduɗa oɗo saaha kay nani haale muɗum e ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa waranoma toon to diwan mo Tambacounda ma en gar hen saabu wonko fuɗɗi labtude hen ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui kuntitere ne jayne laase oɗo subaka noon ari tan ko e mandat mo ganduɗa ete mo Barthélémy Dias ɓe mbi mandat mo Barthélémy Dias kay oɗo saaha kay ne wawi wiyede nane tan e danger mana nane jamma mo suwata wedde saabu ɓe mbi ko mandat ji makko jogui ɗi so ñawore nde tellima ne wawi dañde caɗele ɗum woni ko jayde laasa dawre oɗo subaka ɗum noon ko hanki tan nde anda kanko Barthélémy Dias nde ɓe mbiyete omo foti lelade duuɓi ɗiɗi kono lebbi 6 mo leloto hen ɗum noon koko ganduɗa yete o lelinomo ɗum ha paari oɗon condamnation ne wawi addude caɗele kay e tan ɗo woni ɗo walla mbiyane jonde makko oɗo saaha ha joni garene 24 heures noon oɗo subaka kañum ari tan ko ha joni e konguɗi walla mbiyen Barthélémy Dias e tan haala muɗum o wi noon o dillata o dirtata e place makko woni to mairie to woni to ganduɗa kañum woni assemblée nationale yoɓe nannu ɗum e koye mabɓe kono kala koɓe mbawi yaltude banggal ñawore tagatamo ummade e place makko saabu omo andi ko ganduɗa ko ɗum ɗon yete ɓe parantamo ɗum noon ne anda koye tan affaire Ndiaga Diouf haala dañno ko ɗum ɓooyi seeɗa kanko Barthélémy Dias o fi kure ɓe mbi noon kural ngal wari goto e nervi ji ɗiɗon ɗum noon addi o kaɗo haala nden noon nde ñawore wanno ɓe mbino ko kanko Barthélémy Dias mawo lelo duuɓi ɗiɗi kono lebbi 6 mo foti lelade e kaso ha joni tan caggal e jayde 24 heures arti tan e ko ganduɗa ko kañum woni ko fayete e gouvernement kesso o e adduɓe hen konnguli muɗum nane nder jayde nde garen e jayde l'info noon arti tan e Barthélémy Dias wi ɓe mbiyete ko hebno Khalifa Sall nana yiiɗa kay faade Barthélémy Dias saabu ne anda Khalifa Sall ɗo banggal ñawore saabino o itta e place makko goɗɗo joƴƴina ɗon to mairie mo Dakar toyete ɗum ɗon noon kanko Barthélémy Dias ɓe mbi ko yanno e dow kay Khalifa Ababacar Sall nana uura faade makko kanko Barthélémy Dias caggal ɗum garene jayde bés bi le jour noon ɓe mbiyete ko tan cruel destin pour Barthélémy Dias ɓe mbi Barthélémy Dias ko yanno e dow Khalifa Sall ko ne wawi tigui ruttade yana e dow makko saabu cour d'appel so tan holliti kañum cour d'appel holliti kay 2 ans walla duuɓi ɗiɗi ɗiwo fonno lelade e tan nde ganduɗa ko lebbi 6 woni ko leloto hen ko heddi ko sursis ɗum ɗon noon ko ɗum gonɗini kanko Barthélémy Dias noon o darima tan gam wiide o koyngal makko o busata ɗum e tan ɗo toɗɗa amo joƴƴinaɗo so yiiɗi yo laamu andu ɗum kono kadi yo lawol andu ko way noon ɗum noon ko hollidde tan jaydel ɗi hande dawri ko Barthélémy Dias saabu actualité wo ko Barthélémy Dias hanki huccittuno e tan ñawoɓe ka joni ɓe mbi kamɓe jayde li quotidien affaire Ndiaga Diouf e Barthélémy Dias kanko Barthélémy Dias o waɗa tan condamné wona fawa e dow makko ko tan wiyede yete oɗo saaha ko fawano e dow makko ko ɗum tan ɓe mbaɗi maintenir ɓe mbi professeur Saliou Diop kanko waɗa ɗum ko ganduɗa kañum woni président walla mbiyen
kanko tan toɗɗa ɗo ganduɗa kañum woni société africaine de transfusion sanguine ɗum noon woni ko ganduɗa nani e nder jayde nde ha joni goɗɗum ko woni e nder jayde nde woni tan jokkodirde lengueji hakkude ministre des sports Matar Ba e tan Yankoba Diatara ɗum ko hanki wonno hanki noon o ƴetti lengueji ɗe o fawi ɗum e dow juuɗe Yankoba Diatara mo ganduɗa ko kañum tan ƴettiti place makko garani jayde le quotidien ɓe mbi gardiɗo leydi ndi Macky Sall roule à fond ɗum noon ko toon to New York to suuti konguɗe makko fanude ɗum e banggal ñamde yardu ko natata ko yaltata kono kadi eko fayi jangde e nder Afrique ɗum noon ɓe mbi yete ɗo joni Amadou Ari kay darde koyde tidde kanko gardiɗo leydi ndi e ko ganduɗa kañum dañi townete ɓe mbi Moussa Bocar Thiam kañum kay holliti yette darde muɗum ɗum woni ko ganduɗa yete anane nder jayde quotidien le quotidien ɓe garti ha joni tan eko fayi e banggue Barthélémy Diaz mo ganduɗa oɗo saaha kay kañumne banggal yette poste uji muɗum kulol nana hen e banggue makko jayde l'observateur kañum noon dawri tan ha joni arde interview moɓe dañde DG mo Marodi kanko DG mo Marodi noon Marodi TV kanko mataw koko ganduɗa yete film ɓe mbaɗino ɗum kono ɗeesi memde histoire walla probléme mo Casamance to yete ha saabi noon kamɓe ɓe mbi oɗon film watte censuré kanko DG o noon o wi ɓe mbatta ko tommi walla ko ɓuuri million ngaji 50 e film ha gayno film o ne waɗe censuré ɗum tagani ɓe ummade saabu so film o dogani ɗo e nder leydi meɗen Sénégal maɓe ƴewno ɓe mbaɗi ha film o doga banggue goɗɗo ɗum woni yete konngudi makko kanko DG mo Marodi TV ha joni tan garene Macky président Macky Sall ɓe mbi Macky Sall oɗo saaha kay fayi tigui e banggal maje kadɗe ɗe ɗum noon ko tan walliddeɓe e ɓeydidde kaɓirɗe moɓe tottudeɓe avion mo ganduɗa yete ko wawde tan faade walla wade walliddeɓe wawde walliddeɓe e nder liggey moɓe ɓe garti ha joni e haala Barthélémy Diaz kamɓe jayde l'observateur gayande jayde enquête loski oɗo subaka fane gardiɗo leydi ndi on ji omo jooɗi omo jogui téléphone omo tukke nofru ɓe mbi noon oɗo saaha kay Macky nana yiilo hoore muɗum saabu hewɓe e nder landa o ko tan jippinaɓe kono kadi heddiɓe ɓe yete koko ɓe ganduɗa yete ɓeɗo guittama ene wawi wiyede dal woni koye lawjude to banggal taariɓe mo to banggal gouvernement o e ko way noon saabu ɓe mbi kanko Seydou Gueye noon e Oumar Gueye e tan Oumar Gueye ɓe guittama kono noon ko Yoro Dia adda e place moɓe Abdou Karim Fofana kamɓe tetti banggal ɗum ko ganduɗa kañum woni banggal haalaka ɗum noon ɓe mbi tan Abdoulatif Coulibaly e Yoro Dia kamɓene ɓe guittama e place moɓe artirira ɗon ko Souleymane Jules Diop wayno tan kanko banggal makko kay omo ɗeesi walla mbiyen amo faye banggal journaliste uji ɗi walla haaloɓe ɓe gam tan wawa ɓaɗitade mo no fewi ɗum woni ko jayde enquête loski e oɗo subaka hande garene jayde libération noon kamɓe ɓe gari tan ko haalde mayde guel ɗo cukalel dewel ngel ganduɗa ko baraguel ni wiye Aminata Touré to ganduɗa noon ko kañum woni diwan mo Kolda kanko oɗo ɓiɗɗo debbo noon mataw tan nde autopsie o waɗa autopsie o holliti ko kay o fiya ko ganduɗa ne teddi soɓe mbi ko objet contendant koni ko ganduɗa koko teddi ko ɗum ɓe mbaɗimo asame ɓe piimo yani kono kadi ɓe dutti ɓe juwimo ko way noon hawo wasi fittandu makko kono noon nde enquête o rewa to banggal téléphone makko to wonko holliti taw won pawaɗo junggo oɗo saaha won jopaɗo peɗeli ko ɗum tigui haala e nder jayde libération ɓe garti kay e camion bannoɗo jeeya to VDN to ɓe mbi cukalel gorel ngel o dañi tan ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi omo notoya inde Serigne Fallou Dieng ɗum noon ɓe lawol fawimo junggo oɗon accident noon wari yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen o wi ko kanko cukalel ngel ko frein ji makko taƴi ko ɗum addanimo caɗele garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka hande
hande ɓe mbi Koulibaly e Mané kay ɗo joni ɓe jejjiti caɗele ɓe dañno caggal mabɓe ɓe goppi ɗum caggal e club aji mana caɗele ɓe dañatno e club aji ɓe mbi Sadio Mané kay nena ƴettita place muɗum e wonde tan e wonde mantiniɗo to banggal fettude e ko way noon goɗɗo kay ko ganduɗa nani hen woni hakkude Yankoba Diatara e ministre joguinoɗo banggal sport woni Matar Ba ɗum ɗo noon hanki ɓe jokkodiri lengueje ɓe tottodiri ɗum kanko Yankoba Diatara noon o wini amo yiiɗi match garowo ɗo pandiɗo match amical o yo tan Matar Ba ya waɗan daranomo toon koyɗe makko saboyete kanko liggey makko mo yiiɗi tigui waddude hen junggo e fandu e Matar Ba ha joni tan garene Moussa Niakhaté kanko ko tan kesso gaddaɗo e équipe nationale kanko oɗo ɓiɗɗo gorko noon o wi ko so tawi o ari équipe nationale ko Sadio Mané woni mo ganduɗa haalde e makko kay ha heeɓi ɓerde makko ɗum saabi o ari équipe nationale o hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ganduɗa ete ko kañum woni to banggal tan hello men wongo en batta sona arde accident ji ƴewtinteɗi nder leydi ndi accident ji kewɗi ɗi ha tengte oɗo accident dañnoɗo ɗa e VDN ha yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen cukalel gorel dognanno camion o ha addi caɗele o wi noon ko tan camion o waɗi woni ko frein ji camion o woni ko wawano wadde contenir walla tan mbiyen ko frein ji ɗi e koye mumen kañum ɓoccitimo ɗum noon ina heewi dañde saabu won tan balɗe ɗe ko ganduɗa ete ɓooyani haydara to soprimto yete ko noon kadi camion wardi soho gorko wasi fittandu muɗum yete saabi ɗum kadi ko gueɗe baɗe ni saabu o wino ko frein ji ɗi woni ko taaƴi ha saabi yete ɗum ɓocciti yaari caggal ha addi ɗe ɗon caɗele hande camion ji ɗi ko cukalon tokoson woni dognoɓe ɗum sukaɓe ɓe ganduɗa mataw expérience mumen hewani te ko camion ji ganduɗa ko camion ji ɓoydi camion ji ɗi ganduɗa hande so ƴewama e banggue aduna o ne wawi wiyede wiyata Sénégal tan kono ko Afrique tan heddori woni camion ji ɗi ganduɗa hen kañum watte leydi kañum lowete kaaƴe ko kañum watte gueɗe baɗe noon ina waɗa circulé e nder leydi ndi ɗum noon so tawi camion ji kam mbawa waɗede waylede walla ɗi darne complètement kam yo taw dognoɓe ɗum ɓe ko yimɓe wadɓe responsable saabu saaha foof ina ƴewtinda so accident ji mbaɗi ni ina daña tawata ko cukalel tokosel wonno hen duuɓi 18 ha faya duuɓi 25 walla 27 ha faya duuɓi 50 tawata ko sukaɓe dal dognanno camion oɗon te hande camion ji ɗi ina anda yimɓe ɓe e gonki mumen e jogoto téléphone uji ɗi ina heewi addude caɗele e taliji ɗi saabu hande sa yi obstacle tawa aɗa wonno e téléphone ma haadema ummanade oɗon obstacle tawata ka yettima e dow mum ha caɗele gaari dognugol ngol ne yooɓe ƴewnoɓe dognitani e taliji saabu cukalel komo ganduɗa hande ne wawi wiyede ɗo dogɗo a ala droit wadde dépassé naggam e kilométre tawa so ari ha ɗon kañum ko ɗum wirtoto hande ƴewtide eko way noon e kadi wasde andude code de la route ɗum foof ko hen jeeya saabu wonɓe ganda ko hande finde ina gona e camion ji ɗi ina liggo hen ina nokka leydi ina waɗa noon saaha fo mbiyeɗa ƴettu camion o wanni abbindum to abbindum ga ha wawa dognude tawa janggani code de la route anda ko woni lawol anda taliji ɗi no yaari ha fina fawoye dow taliji ɗi ɗum heewi fo addude caɗele ɗum foof ko namni ko enquête aji namni ko ɓaɗade ɗum namni ko toppitade ɗum ha ande ɗeɗo caɗele holko saabi ɗum saabu accident ɗi keewi e nder balɗe 15 walla e nder balɗe 18 ko timmi yimɓe 40 mbasa pittali mumen e accident ji hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon ɗum ɓurti muusi yo ɗum ummane yo Allah waɗanen jammi kisal koye ɗi konngudi goddeten ruɓɓini ƴaydeli meɗen e oɗo subaka alhamisa hannde tottude wonade gongol so allahu lamɗo jaaɓi bani monde Baysata Ndiaye wonno heɗonene banggal caméra o ko Mansour Sow wala cate wondude Ibrahima Thiamba